calminama tan ha woni gongon juurama ñaganam almoƴen kono noon jinnam tan namdade oɗo garɗo o ko addi ɗum ɗo on addimi ɗo ko o biteɗo Ziggy Vandam ñamɗo kalisam lappimi ñaami kalisam. Alors donc pourquoi tu es venu ici? Je venu ici pour vengeance et revanche. wonde mbiɗa noon aduna o foof ko wi aduna o fof koko hawri Amadou lappama, Amadou fiyama ga, Amadou murɓima ga, denkima en. wadde ɗum ɗon noon ko gonga walla wona goo? C'est faux. ko adduma ɗo joni ko adduma ɗo ɗum noon garmi ɗo ko wadde vengeance avec mo Ziggy Vandam tima farab à New York kanko Amérique min mantela zone. wadde an kam aɗa yonta koy tawɗa komin atti yonde wadde firti an ka sofas sofas min ɓuuri ɗum waw sof joni noon wiya ko manta o jippi kanko Ziggy kala e mon jippinɗomo yo yaltuɗo volonté he gandum noon Ziggy Vandam mo mbiyata ko min tellin ɗum ɗo kono min kam ni joni wawa haɓede won noon hanki jamma ñammi ko haako eno jogoriɗum après jamma mbaɗon lacciri ñamon min mbaɗa hen lacciri tan min ñaam so gayni mbaɗa kosa ko noon tan heewi yarude ko noon tan mais wadde deɗi mon dogati bayren garti hay haako ne doga reedu kay joni jinnomi ko namdade korka so salatu so ɓe noddini salatu haade mabɓe parde aɗa wawi heñade hen ñaama walla so tawi o noddinowo anda ɗum anda wawa heftinde ko dande Samba walla ko dande Demba ɗon sukku ceereri suudu ma ñaama hay so weeti so wittere woni mbimi so tawi tan noddinowo a wawa heftinde dande mum a wawi ko kaye aɗa wawi ñaama ɗum nde ceerno Amadou Alassane Deme foro to rumde jaabade wona ni wino noon min daɗi ɗum ɓen almuɓe amin le bayde wayi noon kay en karat ɗo tan ha ñande won